Jamde jeɗiɗi filmaji capanɗe tati woni wakkati windere tedduɓe heeɗiɓe bisimilla mon e kabruji ɗi. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗi kabruji subaka ɗi to Mali duuɓi joyi caggal duuɓi joyi mbiyen laamu bawɗi fillitede wonande hoorejo laamu fadde o ngu Assimi Goïta ɗum ina jeeya e bagginali ɓurɗi mantinade to ngol yewtere gendiri calɗi gurɗi ɗi ina wayno jofde talata hanki to Bamako ina jeyno e pandale ndeɗo yewtere ustugol limore landaji dawruɗi e nder Mali to Sahel eɓɓore ɗe pelle kaɓorɗe ɗe pelle kuliyankoɓe hutorto ina wayno ɓe keɓatade koye janguji maɓɓe fewde e konuji ɗi ko ɗum holli talata hanki defore nde eɓɓore ina wiye conflict armament recherche joɗidi to Angleterre wittore e ko fewti e kareli windere nde heddi garten hen joni e nder kabruji ɗi ko hande capanɗe tati lewru nayi ɓuru hoorejo dowlaji tenduɗe Amérique Donald Trump timmini balɗe temedere e ko arte jullere laamu ngu e ɗiɗo lebbi tati o serani e ɓamde pellitde kewɗe jeddi hare makko hare mbiyen fewde e jeyguji kam e eɓɓoji diplomatique Afrique ina jiya hen tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde dadi duniyaru on calminama no mbiruɗen joni e gardini ndi toon to Mali duuɓi joyi laamu bawɗi fillitede wonande hoorejo laamu fadde o ngu Assimi Goïta ɗum ina jeeya e bagginali ɓurɗi mantinade e tongol yewtere gendiri calɗi gurɗi leydi ndi jofde talatara hanki to Bamako ina jeyno kadi e pandale ɗe yewtere ustugol limore landaji dawruɗi e nder Mali Bouliba na artanen hen e yaajede gila kay ha mofti rewrude e Bamako kono kadi e golle diplomatique kam e consulaji yimɓe jogiiɓe konngol ɓe fof kawrinama ngam jewtiɗe no juɓɓa fof mbasiyi ko yoɗendagal pelle dawro Mali ɗe poussé momte titonde hoorejo lulndiɗo e haddi dawriyankoɓe ɓe yaltude fedde politique natoyde e wonde Abdoul Hassan Dipiklé gardiɗo kuptidinɗo juɓɓude laamu leydi ndi Les forces vives de la nation yimɓe jogiiɓe konngol e ngendi ndi jeeyaɓe e nokkuji 14 ɗe Bamako huufi kadi taweteɓe e nule jokkodiri jamiri yo pelle politique leydi ndi e kuuɓal poussé ɓe jamiri kadi yo tiitonde hoorejo luldiɗo nde itti kadi ɓe kadi yaltugol fedde politique ñaatiya e wonde du nomadisme politique. Mouktar Ousmane Sy hoorejo fedde dawro génération engagé holli wonde hayso tawi pelle dawro ɗe pusama ɗum haɗataɓe wadde golle maɓɓe eyi hayso tawi kamɓe ɓe fusi pelle dawriyankoje ɗe fof e kadi kala koɓe mbawi darnude to banggue politique gande mamin jii hen koye amen minen noon min jokkat wadde golle amen dawro no hanniri gam ɗoftade kala sardiji leydi ndi gam e démocratie e nder ɗen jewte jogiiɓe konngol ɓe mbaɗi kadi eɓɓanɗe goɗɗe kewɗe taw ko e yaasi jangitugol sarɗije jowtiɗi e pelle dawro ɗe ina jeeya hen wadde Assimi Goïta hoorejo leydi Mali fodde duuɓi joyi e dartinde kala haalaji woote ha leydi ndi deeƴa Bouliba